en jetti Allah towɗo o baɗowo ko wela nde wela eno welira en juuli e bajjo Abdoullahi Aminata neliraɗo yurmede ha timmi mo yettani sababu noon yettata Allah walla so yetti Allah ngakki wadde eɗen jetta sababu o ko ɓiɓɓe yummiraɓe horsinɓe en dokki en gueɗal hono tafɓe tambi jarni ñammini miiji jaltini hono pengal Mamadou Alassane Ba on jarama umorade gadiɗo ardade ngal wineni men bani men debbo Farmata Salif walla Huley Salif Ba ha yetti e denɗi men guiɗo men sehil men gardiɗo ngal hande Samba Fatoyi Ka e dendagal ardiɓe catal pengal ngal woni kanko Samba Fatoyi kanko Yaɓouba Diallo kanko Amati Diane kalaɗo nani kanko Kawsal kanko Aminata Adama Sy iwɗo hande guila lugge e onon fof kala mo inna ko kañum andora mbeɗe ardi e sehilaɓe woɗɓe dañani arde kono arɓe ɓe lomto hade nde garmi nde mi tawi ɗo ɓinenam sehilam gondaɗo ɗi duuɓi 50 e fedde Pular o waynima joni o yeehi woni aljuma Joob gorko mo oogo sona ɗum mbeɗe ardi e ɓinenam Mamadou Mboɗeri Ba ɗo wiya fof mbeɗe heewi yiyede ɗon somi ronkani ɗo jam fof mo heewi yiyede so ronkani eɗe arde président Samba Guissé mo ganduɗa to kolda koye jaatigueɓam jeeya waɗi fedde rendinde dendagal mbimi en ardi ɗum woni président woni jaatigui kadi to kolda to woni jeeya e jaatigueɓe to Thiés to min koɗi hande to kankone hande o wi ko ma o tawtore minen gardi e tawtorede joom suudu meɗen yeeso e ɓinguel men bawguel ɓoccitade arde e meɗen hono ceerno Paté Mamadou Alassane en calmini jewtuɗo o Pular wi kala ko ɓooyi Allah ko ene wela kono kadi gonga ene tawa o wi hay so wona mbawka wonti wawi wawa ko an jeeyi ndaw gonga won haalɓe ko adi kam ko fate ceerno Hamet Amalli mbeɗe heewi wiide seeɗa mo gandumi e Fouta o mbeɗe teski liiduɓe so fijiri gandal tan keɓat ɗum ko hunde nde so fijiri keɓat ndeke so waɗi hen ko mbiyetene Pular Fouta jalon so wonti soobe noon wande ñiiɓat o waɗani en yewtere fatunde e jayndiyankagal andaka beele kono jayndiyagal yiɗi l'islam walla kono l'islam yiɗi janga kono o jumpi hen ha yooɗi ɗum siftinimi konngol murtuɗo Samba Diop wiyanno nde waɗi yimre mum wiyetende haaliyankoɓe ɗo o wino haaliyankoɓe wona tan wuttoɓe koɓe kala ko beela eno beelira haaloɓe ala haaliyankoɓe ko tambiɓe gonga laamuji cemte dobotoɓe gawe laamuji temte dobotoɓe ɗum hade mi ortade e konngolam ɗum woni ko namdal ngal fawmi e makko o haalani en dosɗe jayndiyankagal ƴogaɗe e l'islam holko l'islam yamiri yo neɗɗo fof waf hay so wona jayndiyanke saka so woni jayndiyanke kono mbeɗe ŋakkira toɓɓere gonɗen ko e leyɗele gonɗen ko e laamuji hol darde laamuji ne foti daranade e dow ɗum ɓaari wonko jayndiyanke foti darade hol darde hande jayndiyankoɓe e nder laamuji biyeteɗe ko l'islam te ene sikka toon hande jayndiyankoɓe ɓuuri hewde caɗele ene moƴƴi jubbe saabu jogade deftere gonga ñande fof ene dursitode yimɓe fof ene gandi ko woni hen taw so wonti gurdam yimɓeɓe gurdam jayndiyankoɓe ɓe caɗele nan ɗon ene moƴƴi ɗum ne kadi ko sengo cikkumi weɗe siftora gorko goto ko jayndiyanko wonno komo beelanomi nde janggatmi nde o wiyeteno ko André Wourmousser o wiyanno ko une vérité violemment dite devient une vérité violente
et l'on ne retiendra que la violence en oubliant la vérité. Wonde gonga so haalirama fitina ko fitina o teskete gonga o majja. Wadde mbiɗa sikki woni ko kalɗa nane ko kaalowo gonga ne yo andu no haaldi gonga o haalda ɗum e neware beele yimɓe haaldeteɓe ɓe ne paama hoto dogde gonga o. ɗum addani ganda goto almanajo biyeteɗo Bertolt Brecht omo windi konngol o wiyata ɗum ko die 5 Schwierigkeiten der Wahrheit zu sagen. O wi ene jogii caɗele 5 en mbawa liftude hannde saabu jammo yajani ha mbawen haalde gonga. Jogade gonga, suusa haalde gonga, wawa haalde gonga, anda ɗo haalata gonga e mo haaldata gonga e holno gonga haalete nafa woni ko kalɗa nane ko. Hol nafoore gonga kibormi haalde o. Beele gonga o ko taƴowo en ɗam mi deƴƴamo walla o wona taƴowo en ɗam mi haalamo. Ɗon ma taw mawɓe fulɓe mbiyata hay fenade jokkore en ɗam ɓuuri haalde gonga dufowo ƴiƴam. E hande o alhamdulillahi en jetti Allah weɗe mi anda taw gonga e gonga hamme amalli kono korsaɓe makko ne mawni mbeɗe rewnimo gila omo jangga o yaltani université amin potta e dente baɗe ni. O wi nane ɗo jaami fof mbeɗe amin kawra ɗum firti ko kam on to yahata bo min to min kawrata sabu mi yahata to. Wadde Allah yarama a jarama ande nde ka dari ɗo wona hande o beele gonga fof ne foti haalede kadi beele gonga fof ne foti deƴƴede. Aduna o koko yultodiri sa deƴƴi gonga o goɗɗo haala wadde holno gabbortoɗen gonga ɗum ne ko namnat e kabaruji meɗen. Aduna wonti hecci hanki walla hanki ha hande subaka kala keɗiɗo jaydeji Europe hakkillaji mumen fof goni ko Turki. Kala keɗiɗo jaydeji Europe hakkillaji mumen fof ene jaaɓi ko ɓuuri hewde e leyɗele Europe ko ɓuuri hewde e laamuji Europe jiiɗi ko Erdogan saama. duuɓi 15 nogas nan ɗo jawti kala keɗiɗo ɓe jinno ko o laamo tawi eɗen ndewdi. Mele gonga hande ne wonta janggo fenade mele fenade hande ne wonta janggo gonga ko namnal kadi faade man. Enenne ɓiɓɓe men seŋiɓe e réseaux sociaux ji holno mbaɗaten feere e neware ha jolten hujjaji meɗen tawa ko e dow neware. ɗum ko darde moɗon on jayndiyankoɓe ɗum kadi mbeɗa sikki ko namdal ko wona ɗum ko Allah jarama on jarama. Leñol men tacci daawal dumunna nan ɗo yawti paaɗen ko e limto yimɓe walla winditagol gono yoɓe winditade. Winditto kanko bindinoɗo waɗa ko limde sabu wonɓe limanoko wonɓe bindanoko saka ene bindite. E dow ɗum en taƴi daawal mi heeɗima hen jewtema baɗɗe fayida holno poɗɗen wiyede. Min de miijam hen ko en dañi sago men kono noon ɓeyden tinnare. En dañi sago men kono ɓeyden ɓulnude miijoji beele yimɓeɓe ene paama ɗum sabu wonde leñol gotol wonde ɗemgal gotal firtani ɗum ko jammaggol tan so yimɓeɓe keblaka. Yimɓeɓe ene poti heblede ɓe ganda holko woni mission men gonga e gonga. ɗemgal gotal ngal tan yonani. Leydi meɗen ko kewɗi leƴƴi ko kewɗi ɗemɗe no jiɗirɗen ngal men ni ko noon heddiɓe jiɗiri ngal mumen te ndenduɗen koko feccotako moni fof dawa talde. Hol darde jayndiyankoɓe meɗen han keɓen hujja men tawa en daraki eɗen balla heddiɓe babam nde keɓri hujjaji mumen. wona kay darade yaɓɓude hujja janan ala ko holno keɓraten hujjaji men ha timma. onon jayndiyankoɓe hol darde mon hen tawa eɗen balla heddiɓe ɓe heɓde ɗi mumen. ɗum jibinno ha e Sénégal ɓiɓɓe fulɓe tambi sosgo fedde wiyetede UNAL Union nationale des associations de langue. Dariɗen kadi mbiɗen
miijo ngo ko miijo fulɓe kono hoto fulɓe gardo fedde nde jiiloɗen leñol gongol ardo wadde eɗen poti yiilade min mbeɗa sikki ene jeeya hannde e caɗele pulagu ene jeeya hannde e caɗele meɗen famɗude en ɓayre e hoddiɓe meɗen beele noon so fof tuuti e hoore ma a leppata waɗimi haalde ɗum ko ujunnaji 218 2018 mi yeehi mission Niger wadde witto ko faati e Boko Haram koye hare wonno min mbalanno e jamma min naña piyande tol min ngare e wuro min namniɓe onon kam holko cikkuɗon nawata sukaɓe moton e Boko Haram ɓe min kaldata ɓe ganda komin goni waɗi hen mawɗo hafti dari o wi min natirta e Boko Haram ko hamin jagga hare min mbawa warde fulɓe saabu fulɓe ƴetti fetilaji mumen joguima nayyi mumen ne bonna guesa men kalɗo fof ɓe mbara ko woɗɗaɗi ko ɗo Thiès ɗo koɗmi ɗo won ceerno o ñawama ko ɓoyani ko wonno koye ñawide Thiès e andaɓe ɓe haali wi eko nanmi tan o haali mi anda to haalno mbeɗa jogui kalis mbeɗa wawi rokkude on peene kam fulɓe wuro ine wiye Paal fini subaka maire o wi kala pullo kala joom nagge koto taccu commune o Allah waɗi kemmi ɗum telfinmi Samba Ndiobène nden wonno ministre de l'élevage Samba Ndiobène Allah waɗi ñande hen kam o waɗi message am o telfini préfet o e maire o tawi ko ɗum gonga o dari hen ha ɗum iwi o rutti o telfinimi galle Oumar Sow o wi kam a jarama docteur ko ɗum ɗo woni wallude ministre ko yiide bone ene dooka gara kalana ɗum hande o mbeɗa sikki ene jeeya e ko jayde yankoɓe meɗen mbawi wallude en ko mbawi wallude pulago ko mbawi wallude leydi men ndi foof ko etade ha gonga feeña kono etade kadi ha keɓen ɓayre mbasen añede e nder hoddiɓe meɗen mbasen warede tawa waroɓe en ɓe mbardi en wona ɓurde en wonde jambareɓe ko ɓurde en hewde jingoɓe to laamu e ɓurde en heblanade ɗum e ɓurde en jogade kaɓirɗe ɗum ko message baɗɗo fayida hecci hanke woni moon ɓe neldumi ɗum haɗa jeeya hen somi jumani laamu Guinée woni ko e suɓade militaire uji ɓe mbaɗi examen ji résultat ji jalti manifestation ngaji mbaɗi hewɓe mon jiiɗum e télévision wonde résultat ji ɗi wona kañum en wona gonga o yalti kono gonga jaltuɗo o ko tableau statistique centre laabe ko ganduɗa kañum woni endu wumsodire Fouta Djallon ɓe ƴetti hen ko noon ujunere neɗɗo fawde e nder nden ujunere hen temedde jeetata ko mallinkoɓe hen temedde ɗiɗi ko forestier ji hen temedere ko fullo fawde nogasi jeeɗu neɗɗo so tawi e nder Fouta Djallon armée ene ƴette ujunere ene ƴette hen fulɓe hen ko sappo ɓal firti ko gonga ƴewaka ɗum kam firti ko sa jeehi ko wiyete ko Guinée maritime e jeehi Guinée forestière toon kam to wiyete fulɓe jeeyaka toon kam cikkuɓe cuftortake ko hono ɗum gandeten jurnitoɗen wata bayyanumo kalɗanani o ballen ɗum caloɗen kadi wonde enen ɗowoɓe ganju leƴƴi goɗɗi kono kadi caloɗen jabde joñede min ɓe teski e Sénégal ko ɓooyi wona wadde politique kono mbeɗe teski e Sénégal ko ɓooyi nde Alpha Condé woni e opposition so presse écrite hono jaydeji Sénégal sene kala haala Alpha Condé ɓe mbiyatamo ko l'opposant guinéen kono soɓe kaala Ba Mamadou Banque mondial ɓe mbiyata ko le leader pôle tawi stigmatisation ari Alpha Condé min mi ari galle makko mbeɗa wonde e yimɓe Conakry sukaɓe makko boniri min needi nde min jodde makko ha batu amen gasi mbimon kono an sukaɓe ma to damal galle ma to boniri min needi o wi ko yoɓe nodde ɓe ngara nde ɓe nodda ɓe ngari o wiɓe ko min mi wi on yon mbawa sernude fulɓe Guinée eɓe gona Guinée naɓe seedeji mum ene goori ene tawa
guinanaɓe eɓe gona guinanaɓe ɗum firti ko ɓaari eɗen gandi ɗum enen hande darde meɗen jaydiyankoɓe meɗen hol feere mbaɗaten kaalen goonga e neware kaalen goonga mo ganduɗa ene faggano ene yiɗɓe wona ene faggano en dogoɓe walla añɓe oɗon jarlo oɗon jaafo